Ɗuɗi kala gollal. Eyi, ko wona ɗum ko kala ko ne haale, ko ne waaje, mbasen yejjitde. Mbaɗen ɗum e ɗemɗe meɗen. So eɗen kaalda yimɓe meɗen, kaalanen ɓe ɗemɗe ɗe ɓe nanata, kaalanen ɓe, kaaldaniren ɓe kadi no ɓe nanirta, no ɓe paamirta. Ɗum woni yolnde mawnde waasa wonde hakkunde waajotooɓe e waajeteeɓe. Yolnde mawnde waasa wonde hakkunde nganndanɗaa hoore ma jannguɗo e humambinne. Yolnde mawnde waasa wonde hakkunde ceerno e almuudu. Yolnde mawnde waasa wonde hakkunde jannguɗo duɗe école e jannguɓe duɗe Qur'aana. Wadde en paami wadde ɗemngal e ɗemɗe meɗen ɗe ko ɗeen ngoni ustonoore en, ustonooje en ɗee ɗoo jole gonɗe hakkunde meɗen. Ɗum noon, yo yimɓe tiinno, ngannda kadi haalde ɗemngal muɗum jeyaa kadi koye dewal Allah. Nde won noon, Joomiraaɗo tagi en, o waɗi o nguru muɗum ɓaleejo, waɗi o nguru muɗum boɗeejo, hokki o ngal ɗo ɗemngal, hokki oyto ngal to ɗemngal. O ɗum ɗo fof ko haa mbaawen yiide kaawisaaji makko kanko Joomiraaɗo, haa mbaawen kadi ɓeydaade gooŋɗinde mo. Nde won noon, ɗum ɗo fof o hollata en tan ko seerndugol meɗen, sertugol meɗen ɗemɗe, sertugol men guri ɓalli, hollata tan ɗum ɗo fof ko kaawisaaji tan Allah, ɗum addira tan ko haa gooto fof ko Allah hokki ɗum ko reena ɗum, gooto fof ko Allah hokki ɗum ko faarnoro ɗum, taw wiyaani ene yawo goɗɗo on e ko woni ko, walla wiyaani ene tetta ko goɗɗo o, ko Allah hokki ɗum ko ene tetta ɗum. Wadde paamen, haalde ɗemngal muɗum jeyaa ko e dewal Allah. Haalde ɗemngal muɗum jeyaa ko e yottinde, nganndanɗaa hoore ma, walla mbiyen jeyaa koye, holno wiyeteno, e huuɓnude aadi. Nde won noon, so Allah hokkiima ɗemngal koko halfimma, ya huuɓnu aadi, halfimma aan jannguɗo, aan gannduɗo. O Allah halfinirma ngal ɗo ɗemngal ko haa jaŋde maaɗa nde, ko njannguɗaa ko, ko mbaawɗaa ko, mbaawa haaldude ɗum e renndo maaɗa haa faama. Wadde, so en njiɗi tan mbiyen gooto fof haa teeŋti heen jannguɗo, ne wayno ko nulaaɗo ni e leñol muɗum. Ɗum noon, yo yimɓe tinno on ɗon bannge, yimɓe ngannda ko ɗemɗe meɗen ngoni ngaluuji meɗen. Wadde hay gooto woto yejjit wonde ko ngal mum woni ngalu muɗum. En ñaagiima Allah subhanahu wa ta'ala nde yottinanta en koorka meɗen dow jam e kisal, o jaɓana en denndaangal golle meɗen, e njaafondiren kadi, ndu'ondiren kadi e juulde, e koorka nde, e so Geno haaji. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere, on mbiyaama kadi mawnde malaande, yo Allah yurmo en, yaafo maayɓe men, maayɓe juulɓe kala. Yo jam ñallan en wuro e ladde, woɗɗi ɓadii.